من الشيطان الرجيم. قال تعالى الذي ولقد وصلنا والله من فنينني لهم ونندب القول كنقل القرآن لعلهم بلجوكم بيتذكرون بباتشو بنغننا الذين نبين آتيناهم الكتاب من دكنو من دفتر من قبله كأدي جبو القرآن من دكنو دفتر أدي ببي هم بين ديكم به قرآن يؤمنون كغننا ben de ko gomdino be qur'an to min dokkuno qur'ana ko adi jippogol go ben dokkuno deftere ko adi jippogol qur'ana ben de hum bihi yu'minuna ben de ko gomdino be qur'an riyama ayo o jippi ko dental yahudiyankobe jabino allah ibn abbas wi ayo o jippi ko capande jeetata ahlul kitabi en en capande ne ko najaran capante ɗiɗo ko hafsi jeetata ɓe ko tam gummi kon konngol wi ala ay o jippi koye capanɗe nayo gorko ɓen gardino jafara bun abi talibin ɓe gummi ko hafsi eɓe gonɗini nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam lamma ra'aw ma bil muslimina min al hajati wal khasasati ɓe jii e julɓe ɓe haajuji e basal seeɗa ɓe jii ene mbayno wasɓe seeɗa ni qaalu ɓe mbi ya rasulallahi inna lana amwalan eɓe jogii jawɗele to wuro amen fa in azinta lana in sarafna sa yamirimi min koota a jiina bi amwalina fa wasina biha al muslimina min gadda jawɗele amen ɗe min dokka julɓe ɓe fa azina lahum nelaɗo yamiriɓe fan sarafuɓe kooti fa ataw bi amwalihim ɓe gaddi jawɗele ɓe fa wasu biha al muslimina ɓe dokki ɗum julɓe allahu akbar ede ko moƴƴi wa idha yutla alayhim so tawi dursitam o anani ɗum woni noon wal maksudu man min qasadi ha ulai sana'i alayhim ay fandita ko ɓeeɗo ko mantore e dow maɓɓe wal fakhru bihim alal mushrikina e wasade e maɓɓe e dow hefereɓe ɓe وإذا يتلى عليهم فتوي درستا من بآمن بقالوا بيا آمنا به من قرآن قرآن إنه قرآن كي الحق قوانغ من ربنا أمرا دي جوامي أمن إننا من كنا من لا تنوم من قبله قادي قرآن مسلمين كمن جبلني بالله وكمن قادي جبق القرآن كمن قمدنا بهم لائك يؤتون بيادو ونركت بأجرهم نجبد من مرتين لا بديد سابو قمدن بدفتدي دي قمدن بأنبا بديد دي ni isa be ngol ni neladal ko jobe laabi didi ima sabaru sabako be muñi be gollirde dum de wa yadrauna ibn dunyira bil hasanati majra as-sayyiati bonande wa mimma razaqnahum ko min garzigine be ko yunfiquna ke be sakkotobe wa idha sami'u lagwa sabenani masalan mere hala ko ena jattoje e to'e ummarade hefere be hudabe ne kala be ko boni a'radu anhum be durno wa galu be biya dana a'maluna minen kay wodani min golle amen kan walakum a'malukum onne woni on golle mon salamun alaikum isal Allah yo wane mon gasi fami sabu minen kam la nabtaqil jahilina min dabbata wondinade majjube min jabata aya garo o jippi ko ine laado Allah de o reebi e bam makko abi dalibin yo jab Allah tampi henno fe Allah wimo innaka la tahdi man ahbabta an awawa fi ulde mun jidda ala walakin Allah fa Allah kay yahdi man yasha wa Allah fe mo wela wa Allah kay alam kanko woni gandudo bil muhtadina fewobe Allah buri andude fewobe walla wa qalu yimbe makko be mbi be mbi ne laado Allah inna tabi'il huda so tawi min dewi qur'ana ma o ma ko wondude ma min dewi pewal gondungal e mangal min jabingal min badi dum nuta khaddaf min difte min ardina ilayda ala fo bawda nafde min so min jabi Allah heddi be ngara bara min taala min bawi hen dum non dal min badan dum Allah non wi fasallim amraka lillahi jabbil fiya ko may Allah innahu a'lamu bi anani fi ahli bis saadati was sagawati Allah buri andude kande malede Allah buri andude kande malketere wala yubali bi ahadin Allah wanda ko ay goto
يا منون بيدو وي بني انني ان تبي الهدى معك نتخطف وي بنون بي يا مكو مكانا وين حرس بن عثمان بن نوفل بن عبد مناف فانه اتى النبي صلى الله عليه وسلم وارينا النبي فقال له وين لا دل اننا نعلم انك على الحق من غندي كاي كو غوندا kono walakinna nakhafu in taba'anaka min kulli satawi min dewi ema wa khalafna al arab min lutu ndiri arabe be min badani ko weli dumen an yatakhaddafuna min ardina be difto min leyda be baramin tan hadi min jabbi ko min gandi ko gongonda be dino nela dal ko emin janana koy gongonda kono min kulli non so min jabi Allah min goppi koyde amen en mbay arde baramin abi ko be dai Allah yono on dai woni noon waqaalu ɓe mbi nelaaɗo Allah in nattabi'il huda so tawi min ndewi peewal min ndewi l'islam ma'aka wondudema nutakhattaf min difte min ardina e leydi amen Allah wiwi Allah boni mon puuy awalam numakkil lahum mbele min kuɓinano ɓe haraman haram anani hurum aminan kooliɗo mbele wona min koddiniɓe makka hay hunde yanata e mabɓe tujuba ene laabe ilayhi fewde wuro ngo samaratu ɓesnoje kulli shay'in kala hunde yo hunde rizqan ɗum ko arziki wonande ɓe min ladunna ummarade ga amen ga min baɗɗo noon ronki dandude ɓe so waɗi arɓe mbiɗa mbaɗa ɓe walakin actarahum ay ko heewi e maɓɓe kay la ya'lamuna ganda ko kala fakami heewi a halakana ko min kalkuno min gariyatin wuro ngo ganduɗa baɗirata ene murti ene ɓurti ene bonni maishata ha nguura mum baɗirata ene ɓurtini woni ene murti tan ñaami ha heewi welti yeddi nema Allah woni baɗirata anani ene welti maishata ha nguura mum wuro ngode heewi ñamde Allah wi min kalki ɓen andi badru ko weltare kono ko weltare murtende mbimi ko murtende fatilka masakinuhum ayɗa e cuuɗiɗi coynoto ɗon ɗi goni koɗɗorɗe maɓɓe ɗum woni o kam heewi a halakana ko min kalki min qariyatine wuro baɗirata tawane yeddi anani nema maisata ha nguura mum nani yeddi nema nguura mum murti hen Allah wi fatilka iya cuuɗi coyno ɗon masakinu hum woni koɗɗorɗe maɓɓe dirbi sabu toon jeɓe nde ɗum woni yimɓe annabi luuɗi en yimɓe annabi salih yimɓe annabi shuaibu en yimɓe annabi huudi en nde wonno sa ummima makka aɗa ɗannoɗe wirto ɗon ɗum woni maana Allah wi cuuɗi yo dutto ɗumen lam tuskan koɗaka de min mbaɗim caggal mum ɓe illa qalilan so wona seeɗa ko wirtotoɓe ɗon tan ñalla cuuɗi he ɓenna ɓe tawi tan pofto e cuuɗi he Allah mofta en bagga suñum forof so tawi coynima duwoñeɓe taw woni en kono cuuɗi kay nan guddi wayi tan ƴeewa tan poste baalaji mbi mbaɗɗen poste baalaji caggal halkede tubakoɓe won koɗɗo e cuuɓede an kay komo toon koɗɗa ayi meɗɗo wadde hen wona wirtoto pofto e ɓuɓri gasi ɓeena ko noon tan gure mon ko noon tan nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ƴoƴƴo mbimi ko ƴoƴƴo woni ko wi bismillahi ko kunna min laatima kay nahnu minen alwarisina minen goni rontoɓe ɓe fama kana siforaki rabbuka joome muhlikil ɓura ene halka wuro tan e toñange hatta yaba asa ha o nela fi ummiha e yuman gure he wuro ɓurgo mawnude gure fof woni makka dagal gure fof makka ɓuuri mawnude yimi gure fof makka ɓuuri mawnude gure fof makka ɓuuri mawnude لأنه أقل وأفضل من أهل المدائن بما أن جاء رجال أن يبعث الرسول من أهل المدائن نلاد جومرا بغربة نلاد الله نلي مؤمن لأنهم سبقان مكانات أقل وأفضل كم بقول حقين كم بقول بيجي ويتبعهم غيرهم بلا وقت بين دواهن أنا هذا مكانات بقول بيجي بيا بقول حقين بيا سنرى ما مبى جبي هدي بين باي جبد ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم مبعوثا لجميع الخلق لأنه نلاد الله ko nelaaɗo e denndaangal tagore nde kanata baladuhu afdalul biladi wuro ngo ɓuri denndaangal gure fof alal islaki
وقبيلته لنيول مكو كادي أسرف القبائل على الإدلاء تندانغ اللي فو لنيول نلا نلا بري دون ما woni hatta yabasa fi ummiha hawanela e wuro ɓurgo mawnude gure rasulan nelaɗo yatulu alayhim mo ene dursito e mabɓe ayatina ayaji amen tamon joguiɗe bigde famide yatuluma ene dursito alayhim be ayatina ayaji amen allah wa ma kunna min latano kay muhlikil qura e min kalka gure illa wa ahluha sawana jomiraɓe gure ɗe zalimuna ko toon so towni no min kalka ɗumen wa ma utitum min shay'in kala ko mbawno rokkede hunde wa mata ul hayati dunya ganda ko gurda kamɓe gurdam aduna tan wa zinatuha e cuɗari mum kala ko neɗɗo wawi dañde aduna kay ko aduna tan mbimi ko aduna tan koko gasata mbimi ko aduna tan anani wama indallahi ay ko woni so Allah to e moƴƴere khayrum ɓuri moƴƴude wa abqa ɓuri heddade nde ko Allah jogi ko ɓuri moƴƴude ɓuri kadi heddade kala ko dokkoɗon e aduna koko gasata koko iwata ha laaɓa yadhabu bi finaikum ene yara sabu gasde mon wa jami'i ma fi dunya kala ko wone aduna aradun za'ilun ko kaake gasoje yadhabu bi dhahabi ahlihi simbe ben jihi tan yahat wala yabqa haddata ko illa jazaohu so wana jobde mum fa halalud dunya hisabun wa haramuha igabun ko dage aduna ko ko hasbirte ko harme aduna ko ko leftirte dum non na rentinde ma to bimi noon anani mi woma indallahi khayrun ko woni so Allah to bange barjitaari ɗum ɓuri moƴƴude wa abqa ɓuri heddade afala ta'qiluna ko hadi jogoɗon haqqillaji gandon ɗum ومن آثر الفاني كلام سبي أدنى على الباقي دو الآخر سبي أدنى دو الآخر فلا أغلى عنده ويقول على حق اللي نوال لما في الحديث الدنيا دار لمن لا دار له وانا أدنى كو غلة وعلى غلة سيتم غلة ما تنكو أدنى تن غندا أنا على غلة ومال لمن لا مال له ووي أدنى كو جودي ما على جودي سيتم جودي ما تنكو أدنى تن غندا على جودي سوكا ما يو wala ha yajma'u man la agla lahu ko aduna kay rendi nanta mo ala haqqille ko aduna rendi nanta kala ko jogi dan dinna aduna dum woni ko shafa iyuwi o wi inna lillahi ibadan fudana talaqud dunya wa khaful fitana o wi Allah en jogi jiyabe jebbe ben ceeri aduna kuli lakhara nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin wadana o wi be jeewi aduna habe jeewi ha be laaba aduna be jeewi be gandi aduna laysa lihayyin wadana wana hodorde gurdo be gandi aduna wana hodo ko wirtorde wete jaaluha be badi aduna lujjatan kono kom tewru mayo be badi aduna tewru mayo ni wattakhadhu be jogiti salihal a'mal golle mojje fiha e der aduna he sufana go badum laade be badi aduna ko ndiyam badi aduna ko ndiyam badi hen non golle mabbe mojje be badum no ko laade be taccira aduna o e payto bibi la kharaw caggal famide abiya kanon ya wopu aduna san asalan bimu walaysal muradu min zalika tarku dunya ra'san abiya ka hara nyam hara yar hara lel abiya kanon bieda ka ko ya lel do dadi ya borno ko yodi ya nyam ko weli non kay bieda ya hoddo yodi ni kay buka hada ka ya je otoma moddi kay ada jole hera ya hada ta ha wal khuruju abiya ka ya yalti aduna san hala balil murad tacho o wi mu ya do ko la taj'alha akbara ham anani la yaj'alha akbaru hammihi oto anani oto warko ɓuri mawnude himme makko tan aduna tawa alna lahara ala haaji makko wala mablaghi ilmihi wa innama yatlubu dunya liyasta'ina biha ala khidmati rabbih wa dabbata aduna kay pour o wallitoro ɗum e gollande Allah li takuna mazra'atan li akhiratihi ha wana awirde lahara makko soñoya toon wana لما في الحديث نعم المال الصالح في يد الرجل الصالح ويتاري جودي مجيري غوندي جودي غوركو موج فالمدر نون جودي لورلورني سوغل قلبي ونيه سوي اي جودي سوكلينوري برنما فان ما رewde Allah ni woni lorlori anni pondo mo jiida fo mi ya ko liggotodo ma ko ngon aduna kay ko gasata ko wana aduna ko won gasata
bismillahi ko noon afaman wa'adanahu yeti on mo min podani ɗum wa'adan fodore hasanan moƴƴere ko huwa kañum laaqihi ko jogorɗo hawroyde hen ko jogorɗo hebde ɗum yeti oɗo kaman matta anahu ene nandi momin dahmete ɗum ata alhayatu dunya dahammi gurdam aduna tan summa huwa oɗon mo ganduɗa oɗo yawmal qiyamati ñalawma darga minal muhdarina koye tawneteɓe jeygol jeeya ɓene nandi oɗo min dahmiti ɗum aduna tan so ma yinata jeygol e oɗo min podani ɗum fodore moƴƴere ko hawroyde hen to lakara hokke ɗum ha welto ɓene nandi kanto yawma yunadihim ñalawma ma Allah noddiɓe fa yaqulu Allah wiyaɓe ayna suraka'i oto jaleŋeji worɓe rendidiɓan ɓe mbiɗa minen ndenduno laamuɓe alladina no ɓen kuntum ɓe laati on tasa umuna oɗon ngaaƴo wonde ko rendidiɓam oto ɓen gon jaabo ene jaabe on saha qala alladina jaabo ɓen haqqa alayhimul qawlu ɓe jojje mon konngol e nadde jeygol woni mawɓe heefereɓe ɓe e mbiya rabbana joomi amen ha ulai ɓeɗo kay alladina no ɓen agawayna ɓeɗo agawayna min anani min bewi minen kay agwayna min bewi nde min bewno agwaynahum minen ne min bewni ɓe min bewi min bewni ɓe kama gawayna no min bewiri ni min mbawnani ɓe noon min murtu tan min murtini ɓe ɓimi min murtini ɓe no min murtiri ni ɓimi agwaynahum kama gawayna idey bi minen goni sababu haɓe murti min goni sababu haɓe murti ngal woni agawayna kay min bewi haula'i alladina ɓe goni ɓen de agwayna ɓe min bewni ɓe min bewni agwaynahum min bewniɓe kama gawayna no min bewiri nooni min bewni ɓeɗo goni ɓe min bewni ɓe min bewni ɓe nani min bewni ɓe noon no min bewiri ni mi agwayna min bewni tan agwaynahum min bewni ɓe kama gawayna no min bewiri ni ɗum noon tabarra ana ilayka emin kisno fewde ma e maɓɓe ma kanuɓe laatanoɓe iyana ko minen yabuduna ɓe ndewanno minen ko ɓe ndewani min e meeɗa rewde min ko qiila a wiyaneɓe konngol ummarade Allah udu suraka akum nodde jaleŋeji mon ɓe min ɗon ko Allah ɓe fa da'awhum ɓe nodda jaleŋeji ɗi falam yastajibu lahum jaleŋeji jabotako wa ra'awul azaba ɓe jiya lette law annahum sanna ɓe mbiya hanino kanu ɓe laatinoma yahtaduna keɓe fewɓe to lahara ɓe jii anani ɓe mbiya sinno ɓe gonino fewɓe to lahara ɓe jiyatano ɗeɗo lepte to lahara ndo ɓe pewino to aduna ɓe jiyatano lepte lahara noon ɓe jii lepte lahara noon ɗum woni wara awul azaba Allah holla ɓe lepte ɗim wara awhumul azaba Allah holla ɓe lepte ɓe mbiya law annahum sanno ɓe laatinoma kanu ɓe law annahum hanino kamɓe kanu ɓe laatinoma yahataduna keɓe fewnoɓe to aduna so ɓe pewino to aduna noon ɓe jiyatano lepte lahara walla wadkur jangto yawma yunadihim ñalawma ma Allah noddiɓe e ɗemgal malayka fa yaqulu Allah wiyaɓe maada ajabtumul mursalina nelaɓe nelanoɓe mon ɓe te nela e mon de holko jaabiɗon ɓe fa amiyata alayhim on saaha wuma e mabɓe al amba'u khabaruji dannuji fof ɓe gumat yawma idin ñande hen ɓe dañata ko ɓe kaali on kamɓe layata sa aluna ɓe namdodirtani ɓe daƴƴat tan fa amma man taba so o anani so tawi ko on duttiɗo woppi keferu wa amana gomɗini Allah wa amila salen golli golle moƴƴe fa asa yama jo an yakuna minal muflihina yama oɗo laato koye malaɓe jeɓana wa rabbuka joome noon yakhluqu ma yasha'u joome tagata ko haaji wa yahtaru o suɓo hen kadi ko haaji anani ko Allah tagata ko haaji suɓo kadi ko haaji wona neɗɗo ɗum wona neɗɗo jeeyi ɗum wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yahtaru ko Allah tagata ko wela suɓo kadi ko wela wona an jeeyi ɗum ko Allah jeeyi ɗum kaari han dani hen kaari han ɗum wona an jeeyi
sino an je kam o handa kono a jeeya noon jeeyɗo o handinima an ɓuuri Allah andude walla Allah anda waɗa Allah bonni kaalaw kan haala won puyɗo kaari de handane ɗum Allah ne waɗa faara ma kana lahumul khiyaratu ala naɓe sumgo kamɓe yimɓe ɓe ɓe ngala sumgo wonde ko ni foti wonde ala ko Allah jeeyi sumgo faamide ko qila yakhluqu ma yasa'u min khalqihi Allah ina tago ko haaji ɓe tago mum ko yahtaru ma yasa'u li nubuwatihi ko suɓo kadi ko wela wonande annabago makko wona ko qila yakhluqu ma yasa'u muhammadan omo taga e ko haaji nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wa yahtaru al ansara li dinihi o tagi o suɓo kadi walloɓe diine makko wona yimɓe ɓe cuɓoto ko kanko suɓoto وقيل وياما كذا يخلق ما يساء محمدا وما تغكو حاجي يا محمد ويختار ما يساء اصحابه سو يكو حاجي صحابه مكو امته الى المكو لما روي ان الله اختار اصحابي على العالمين سب رسول صلى الله عليه وسلم نلا او الله تبارك وتعالى سبي ونديبه مكو e binde he ko wana non annabi wana non nelado so wana annabi enelatan ko dum ta buri be ko heddi fo kambe buri واختار كدي من أصحابي أربعة وسبي كدي وندي بام بكدي نيو صحابة بام بفو سبي كدي كنيو وليون أبو بكر عمر عثمان علي فجعلهم أصحابي وودي بيرو وندي بام وفي أصحابي نون كلهم خير دندانغال صحابة بفو كمجر نيمال قد بفو كمجر على هم بردو كم من والمعنى ليس للخلق جميعا اختيار تاغو على سمغو في شيء لا ظاهرا ولا باطنا ندو على سمغو وانا ندر وانا بوبال على فتو وردا ko Allah subhanahu bal khiyaratu lillahi ta'ala fi af'alihi sumgo ko Allah jeyi e golle mum o wadi fo nono Allah mbawda hen لما في الحديث القدسي سبو إني حديث القدسي الله نهالتون ويا عبدي أنت تريد وأنا أريد ولا يكون إلا ما أريد فإن سلمت لي ما أريد آديتك ما تريد وإن لم تسلم لي ما أريد أرأبتك فيما تريد ولا يكون إلا ما أريد وي آن مچدم Allah wi an maccudam anta turidu ada yida wa ana uridu min bodi yida ada yida bodi yida joni non wala yakunu illa ma uridu jogorani wonde so wana ko jinmi Allah wi an net ada yida min non bodi yida kono wana ta so wana ko jinmi ko ene wana ko Allah yida ni wana fa in sallamta li ma uridu sa accidi kam e ko jinmi ko adacci e juudam aadaytuka ma turidu min mi rokkuma ko jidda wa illam taslam li ma uridu sa accane juudam ko jinmi ko a jebbilane juudam ata abtuka fi ma turbi tampinma e ko jidda ko te wala ko illa ma uridu wala wonde sona ko jiddi tampinma tampinti tan tampatan kono hebata ha ala ter juudam tan pofta Allahu akbar ايوه سبحان الله سناد وادني الله تعالى تو دم يشركون كبندين دي الله كوانا الله ومن يخلق ما يشاء ويختار والله ما كان لمؤمن ولا مؤمن اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخير من امرهم ثم يدعو بالدعاء ويا رسول صلى الله عليه وسلم ولا أندو بي قال العلماء لا ينبغي لأحد أن يقدم على أمر من أمور الدنيا والآخرة حتى يسأل الله تعالى الخير أندو بي حاناني جولدو wadde huunde e gede aduna e gede laakhara so wana on namdo Allah holko Allah yidi hen holko Allah subi hen woni wada listikhara fazalika bi an yusalli rak'atayn listikhara halatuma do o juula darde didi salatu istikharati wa janga darde adini ne caggal fatiha wa janga wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikuna don hay so jangilu darde fo wada dum darde dimmine de o janga kadi fatiha o wada ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu min amrihim o duwo non duwawo
garɗo sahih Bukhari o an Jabir bun Abdullahi qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al-istikhara nelaɗo Allah janginanno min istikhara fil umuri kulliha kana yuallimuna surata min al-Qur'an kama yuallimuna surata min al-Qur'an hono no jangirtuno min simoje ni oma jangire min non istikhara o wiyanno ida hamma ahadukum bil amri so goto mon dañi alhaali e o ronki andude himmani dewade huude yo juul darɗe ɗiɗi taw wona farilla so gayni yo wi allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al azim fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lamu wala a'lamu wa anta allamul ghuyub allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri anani walla aw qala fi ajili amri wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri aw qala fi ajili amri wa ajilihi fasrif anni wasrifni anhu waqdir li al-khayra haythu kana summa raddini bi gafi o wi no o yusammi hajahu o hala haji makko mo yidi fadde listiharo fami walla famay na on jidi wawre on listiharo ne laade min no yobba ko sa yidi mbada on sa ni basa ko didi ngon don sa yidi biya aqibatu amri wa ajilihi sa yidi biya ajili amri wa ajilihi ko welma fo bada fo ne sen habarama kadi Anas o rasul sallallahu alaihi wasallam ya Anas idha hamamta bi amrin fastakhir rabbaka so tawi himmani wadde hunde wal istikhar jawmi holdum laabi jeedi yewa summa manzur ila ma yasbiqu ila qalbika anani yewa ko arto e bernde ma wa amalhu gollu fa innal khayra fihi sa wadi istikhar wodi ko badda adduwi matan nduwala o do duwa laabi jeedi tan jodda kala ko ade bernde ma wat ko dum buri mojude fa in lam yakun yahfazu as-safsu hatayn al-ayatayn so tawi non neddo renan dido ayaji dido halden aywa wa rabbuka yakhluqu wa ma kana mu'minino so renani yo jangu fati o jangu qul ya kafirun darde adinde dan dimminde fati o qul wallahu anani so renan duwa o so ronkirende duwa wadi juuti to wi allahumma khirli waghtirli tan halaka hala tan gasi ko jodo kala ko ade anani kala ko ade haqqille makko bismillah wa alam non anna hadhihi kayfiyatu fil wahiya al waridatu fil hadith as-sahih o do kayfiya woni joldo e hadith celludo kam o istikhar kam no wodi ko amma non istikhar do ngolen walla istikhar kamilen walla kursaji no bab hafaze mbada hani dambe marani falaysa warida an nabi sallallahu alaihi wasallam dum jolanto ko dum non addan andube andi dum ko qalu innahu naw'un min ad-diyar be mbi do wadi andi dum afami don de wa rabbuka jawabun ya'lamu wa ma andi ma tukinnu suduruhum ko suuda dum becce mabbe no wiyete wi abuli wiyete ma ya'lamuna andi ma tukinnu ko suuda suduruhum becce mabbe wa ma yu'linuna e ko demde mabbe penyinta wa huwa Allahu Allah kanko woni Allah la ilaha kando rewede gonga ala illa huwa sawana kam lahul hamdu fil ula kanko jeeyatode aduna wal akhirah kanko jeeyatode l'akhirah wala hul hukmu kanko jeey nyaawore siwol e kala hunde o ilayhi ko fewde makko turja wona do soddan gol wi makkanabe ara aytum kabre kam in ja'ala Allahu alaykum so tawi Allah wade modon al-layla jamma sarbadane dumat ila yawmil qiyamati ha nyalama taranga man ilahun hulfu Allah khairullahi ma wana Allah gandado yatikum mayna wawa adando bidiya ni leer so Allah addema jamba tan nyalawma ala hol bawda addude jam nyalawma adu jogo Allah gandano do na koy nyalawma mayata ndo koy jamba mayata afala tasma'una ko hadi kala don nanon gandon ha wol wiibe ara aytum kabre kam in jala Allahu alaykum an-nahara satawi Allah wade mon nyalawma sarmadan e duumagol tan ila yawmil qiyamati ha nyalawma dan ko nyalawma tan jamma ala man ilahun ghayrullahi wal dawati mo wana Allah yatikum bi laylin mo ena wawa addan dan jamma ha hay goto taskununa pour pofto dum fi mum hay goto fala tubsiruna ko hadi jeewon ko mada ton ko wa min rahmatihi ko sabu yurmede Allah ja'ala lakumul layla Allah wadani on jamma wan nahara e nyalama di taskunu fihi ha poftoden hen wali tabtaghu ha dabbon min fadlihi bural Allah wala allakum bil jo onon taskuru onon mantanema Allah
wadhkur jamto yawma yunadihim nyalawma Allah noddibe fa yaqulu Allah wiya ayna shuraka'i rindidi ambe dendino don ambe wata be ngoni alladhina ben kuntum bela tan tazumuna don ngaajo Allah wi wana za'ana min jaltini min kulli ummatin kala lenyol yodeño shahidan annabi tottodo saji min abuli o wiyete mbiya min jaltini min kulli ummatin kala lenyol yo lenyol shahidan seede min jaltina yo lenyol min jaltina hen seede mo ene seedo ko be kaali fa qulna min bibe hatu burhanakum gadde dalilaji mon e ko kalna don ko fa alimu be ngandi annal kulli ummatin kala lenyol shahidan seede mo ene seedo e ko kaali fa qulna min bieni be hatu gadde burhanakum dalilu mon e ko kal don ko fa alimu be ngandi be ganda annal haqqa ay gonga de anani de gonga hande rewede e gongal anani dewale gongal lillahi ko Allah tan jeyi la yushariku fihi ahadun hay goto ndane Allah dum wa dalla wirno anhu ga mabbe ma kanu ko be latino yaftaru e fetino e aduna inna qaruna ay ngal goral ana on latino min qawmi Musa on ko yimbe andi Musa wiyama ko bi yumma ko cawndiro wiyama ko bi bamma ko cawndiro ko gongdinno do mon kadi faqa alaihim o bewe do mabbe o mawnikini sabu hewde jawdi goram wa atainahu Allah min dokki bonon min al kunuzi to bange ngalu min dokki mo ma non ndi ngalu ganda kewal mudum inna mafatihahu ay coktirde makko kanko odo garuna min dokki mo ngalu ewa kewal ngalu ngal ko ganduda coktirde makko tan latanu ubil usbati coktirde makko tan yo coktirde manga sinaji kange ene tedda dental ulil uwati joomirawal sembeji biyama fodde capande jeedidi mbam puccu rimdata coktirde makko woni ko capande nay mbam puccu rimdata coktirde makko woni ko gelludi sappo rimdata coktirde makko coktirde dedi kalen en kalare ngalu go kay wiyama non adan coktirde makko gonno ko jamde teddi o itti dum o watti coktirde ledde dum na kadi teddi o watti coktirde guri nay o watti coktirde guri gelodi kala coktigal o famdino ha foti wulde fedenu ni o famdino ha woni foti wul kono non fof de heewi ha ko capande jeegom mbam puccu ndimdata coktirde hakengal dafa jangto ida qala lahu qawmuhu wi o de bato ton kani ko wotti de bato izqala lahu qawmuhu tumane yimbe makko biyani mo la tafraha hoto welto murta hoto murtu inna allaha alla la yuhibbul farihin alla yida murto keba jawtan murta alla yida dum de wabtaghi dabbir fima ataka allah e jawdindi alla rokkumandi dabbir hen ad-dar al-akhirah galle al-akhirah ko ni dabbi sincu yow sinca mojjo de wala tansa hoto woppu nasibaka gedal mata min ad-dunya e aduna tan bi an tasrifa umraka fi mardati rabbika firlin gede ma pop anani de e weli Allah oto war ko wel ma de war gedal mata ni aduna tan mbasa wadde anani de gedal ma e weli Allah watadu nafsaka min ghairi khairin o wi ngoppa fitar mata wana ko moji fatasira yawmal qiyamati mufallisan batina nyala ma tan ka pellisan lima fil hadith Allah la sallallahu alaihi wasallam wi yaqtanim khamsan qabla khamsin sa dani gede joy dabbir gede joy de ko adi de gede joy ngarata ma sa dani gede joy takkir den gede joyi Allah ko adiide gede joyi ngarata e ma hol den gede joyi sababaka sa woni cukalel dabbu Allah qabla haramika ko adina yewma so neddo rewa Allah rewata Allah gele cukako kon sa nayibi Allah du gayi sa rewana Allah rewata ko batta sa nyantima yodata sa lilima danota sa fuudima yodani sa morima yodani sa nyantima wutte joddo gandida yodani ala foko yode ma tawi ka gorko gonda bahal mane ranwi hoore mane ranwi wi tal gite mane gadda gondi ni an sa isa rewana Allah mata ay gor ala ma haaj sa yehi bal be biya babum kaari nan do dari walla tanum kaari nan do dari sa yehi fijirde bamal babum kaari ga minen takkodirno nyande yi ko battato nan ne esum kaari ni an ko battato an ga Allah zogo jama jahata an wana rewda Allah nawma jama ka Allah jaada an rewata Allah yoode ko cugolel mo ganda fofof rewbe yontaabe din jidi dum
so ñoantima ne yooɗa fuunde fof ko waɗi fof ne yooɗa ko on huccete Allah Allah yooɗe kono nayejo isa yahde sa rewa yaha jabara paɗa laka ene paɗa so jaaɗa fon so sa yeewa ngal mangal ne on mawɗo no waɗata ɗo sa jooɗima sadi o ne waɗata ɗo ñande kay ala sago jaha jama o wona yaran jama pour rewde Allah yaari jama kale sam o wi saɗa rewa Allah guila ka cuga de wa sihhatika qabla suqumika sa selli no dañƴa cellal nde hucci Allah ko adine ñamata kono dañƴa cellal a waƴa ko Allah ñamata nde Allah jomum kay Allah subhanallahi allahu akbar la ilaha illallah nen celluɗa nde a meeɗa miijade ɗum aka say la ilaha illa ma ko nganu wona ko joni ganduɗamo kola yejjitinomo kay nde celluɗa nde wa faraqika qabla suhlika ne jewɗa a ala haydara nde a jibinani a resani ala ko yuri ma nde ko nden ne wara Allah kono a dañi ɓiɓɓe ne mbiya ɓeni mbiya ga baba ɓe oɗe hoɓe mbiya ga addu ɗum ɗo ɓe taw ci Allah nden a jogoyaade a yata a habbira tan ɓinguel heeɓa yeeso ma a miijoɗa ngel ɗo de ñaguinoma buujoy ko gonɗa e juuɗe ɗo gona miijade mbimi kabbira e debbo heeɓa yeeso ma ene namdo dépasse ɗum kay aɗa andi ngun juuɗe kay kam yarano fe ko guila namda ka dépasse nden kuccita e Allah ɗo gonɗa joni ɗo wa ghinaka qabla walla an kam ni ene wawi tawde namde ko Moussa Sayd en Abdoul Diallo en wa ghinaka qabla fagrika ngaluma sa dañi ko nden ndewata Allah saɗa rewa Allah yooɗa kono nanƴa jawdi ha heewi aɗa jogui pajoroji aɗa jogui galleji sepeltal aɗa jogui galleji fiñmin aɗa jogui galleji masala anani de wakkinat ɗin galleji angal muus angal gumbo aɗa jogui toon galleji ha heewi ko nden kay kuccata e Allah yooɗa nde kuccata e Allah yooɗa kono a ala haydara a fini a dawi jabbere arti Allah fini a dawi demal arti i ala so ndewa isa rewa ko mbatta ko jogiɗa goɗɗum ko gila wasani nden kuccere Allah kono so yi a wasi a watti jiñodire jama ko basal tan adduma nden nanƴani aran garata ko gila ala gila aɗa jogui yim fof ne gandi aɗa jogui on sa wasi e goto teskotako kono noon acca ha mbasa a ala hay ko ñamɗa batta jiñodire jama aɗa tagga leese aɗa aleli wa hayatuka qabla mautika ne ngurda rew Allah gila mayan sa mayi to la gara Allah e jabi Allah la hen aaju de do gede o wi sa dañi gede joyi tabbir hen Allah ko adide gede joyi garata ma gila law a fami bana fami de eyyo to woni wala tan sahoro woppu nasibaka gedal ma min ad-dunya aduna koy gollal laakhara wa ahsin moƴƴinan yimɓe sakko ɗumen kama asarallahu ilayka hono no Allah moƴƴiran mani sa dañi ko moƴƴen yimɓe ɓe hono no Allah waɗiran ma ko moƴƴini hoto wi kalɗe ma fof mbiya liggo mbete liggey hokkata kalis a kaɗa e sino liggey kay toon toɓe sakuji ɓe keewa kalis wona liggey hokkata ko Allah noon so rokkima moƴƴan yimɓe ɓe no moƴƴiran mani saabu kanko ɓuurma o rokkima annene yoro wi yimɓe o yo liggo voilà an kay hokkuta yimɓe ɓeɗo seere ɓeɗo eɓe mbajo ɗum qaruna eyyi yimɓe ene mbajo ɗum qaruna moƴƴuɓe ɓe ene mbiyani qaruna wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah de ko waɗi qaruna to ɓat ɗaɓɓiri ko Allah rokkuma ko galle cakkitiɗo wala tan sa qaruna hoto woppu nasiba gueɗe mata min dunya aduna tan qaru hoto waɗ ɗum qaruna wasin moƴƴinan yimɓe ɓe moƴƴan yimɓe ɓe kama asanallahu ilayka hono no Allah moƴƴiran mani wala tabghi hoto ɗaɓɓu alfasada bonande fil arde leydi a naña jawten aɗa waɗa bonandeji aɗa maha areneji aɗa mahana yimɓe tereji fugubal yo pic koni qaruna rento ɗum inna allaha Allah la yuhibbul mufsidin Allah yiɗa bonnoɓe ɓe kaali ka haala haw heeɗi haala o wi andi ko jumlaji joyi ɓe kalnimo la tafrah wabtaghi fima ataka Allah wala tansa nasibaka wa ahsin kama ahsana Allah wala tabghi al-fasada fil ard woni gede joyi ɗo mbajorimo o jaabiɓe o wi innama utitu ala ilmi indi o wi ndi jawdi ndi dokkami ndi dokkirami ndi tan ko gandal ɗamɗo ay gandal ngal jogimi ngal ko ngal gandal keɓirmi jawdi ndi min hay goto rokkanimi jawdi ko atam jettumi min hay goto rokkanimi atam tan jettumi imana Allah rokkum wala ko ɗayɗo gandal ngal wiyata ngal honto kuɗo muɗum wona Allah
a faami ɗon de o wi Allah rokkirimi ɗeɗo jawɗeɗe ko mboɗa handi hen sabu ɓuralam e sabu gandalam ɗum Allah rokkirimi quoi wa qila al ilmu alladhi faddala bihi gandal ngal o ɓurnoringal wiyama ko ilmul kimiya gandal kimiya e ngal woodi ha joni heddi ken ganda ka e ngal woodi kay ngal gasara kay tawde aduna gasa fa inna Musa allamahu sulusahu Musa jangimo tataɓal jawdi ndi tataɓal gandal ngal waɗi gandal ngal feccetati hen feccere wotere tan andinimo joni noon almudo Musa ne wiye Yusa o bunnuni Musa ne jogi noon almudo wiye Kalibu o funti Yusa o wi o worko janginimo on kadi janginimo hen feccere wana joni andi geddi o funtoy Kalibu yo jangimo feccere heddinde jangimo fofo gas o andi gandal kimiya ngal fof watti so haali inde nde tan ha so tuufere leydi wonto kange so tuute tuufere leydi wonto kange so tuufe womre leydi wonto kange so tuufe womre kaaƴi wonto kange kaali kala ko wela ko ɗum waɗa andi o ngal mum kadi alaɗa haɗat haade ko wela fof waɗat fa kana yahudu arrasasa o jagga ko wiyete bedek ko o janga inde Allah nde wonta kalis o jagga kire o janga inde Allah nde wonta kange fa kasura bi dhalika maluhu jawdi makko heewi ha ɓurti on sa wata kabbar o mawni kini dara o wi iktasabtuhu bi ilmi alladhi indi paggitorimi jawdi ndi ko gandal ngal jogimi ngal la min fadlillahi wana ɓural Allah kama taqulun wana Allah rokkimi de o min Allah rokkanimi ko gandalam keɓirmi andi wi asin kama asan Allah ilayk o non min Allah rokkanimi ko gandalam jettumi o murside ma to ma Allah bonnugal wa qala ta'ala allawi wiyama ñande hen wa kana a'lamu bani israila ñande hen kala bani israil kanko dañi to bange gandal kanko ɓuri yodde kanko ɓuri kanko ɓuri galu fof Allah rokki dendagal bani kanko daɗi gandal dendagal bani israil kanko ɓuri hewde jawdi dendagal bani kanko ɓuri yodde fof kanko ɓuri yodde Allah wima awalam ya'lam bele o anda anna Allah qad ahlaka Allah halkino min qablihi ko adimo min al-quruni leƴƴi bennude manno on mo ganda huwa kanyum asaddu minhu mo ganda ɓurɗo sattude e makko uwatan sembe Allah halkino ɓen ɓurnoɗo mo hewde doole Allah halki ɗum wa aktharu jam'an ɓurnoɗo mo hewde dental to bangi yimɓe ɓurnoɗo mo hewde dental to bangi jawdi Allah wi halki te wala yusalu namdetake an zunubihim ga bakkatuji ɗi ɓe banno namdetake ɗum almujrimuna bakkodinɓe hay goto namdetake ko holko banno ɗum ñande yawmal qiyamati go fof nannete jeygol tan ko bakkan mum fa yadkhuluna nara bila hisabin ɓe nannete jeygol ewa hasbore ala on saha qaruna heɗaki fa kharaja qaruna yalti ala qawmihi yimɓe mum fi zinatihi ene cuuɗaji mum ene ñanti ha yooɗi no wayi yodde ni fof kadi o ñaati wa kana khurujuhu yawma sabt wiyama noon o yalti ko ñalawma aset fi atba'ihi omo wonde ujunnaje nayo neɗɗo ene ndewe makko woni ɓe ala ko capanɗe jeenayo neɗɗo ene ndewe makko alayhimul muasfirat eɓe jogii liite ɓe liite en cooruɓe eɓe jogii coorumɓe en coorumbal de ko safal ɓe jogoto mbaɗani kaade ka caparɓe sigi aɗani ɗum ɓe mbaɗani ɓe gama ɓe ɗum wiyete coorumbal eɓe jogii ɗum huwa awwalu yawmun ri'a fihi almuasfirat on ñalama adi yiyede coorumbal e aduna wa kana an yaminihi nde o yalti bange makko ñaamo ene temedde tato maccuɗo ne heedi bange makko na ñaamo bange makko nano temedde tato korɗo ne heedi bange makko nano horɓe ɓe ganda ko reneɓe tal suuɗiɓe ha jooɗi ɓe mbaɗi kanŋeji pucci mabɓe e mbam pucciji mabɓe fof ko kanŋeji waɗa hen hirkeji kanŋe wa kana baghlatuhu sahaba wiyama noon mbam pucci makko ko ñaawu bayaduha aksaru min sawadiha ndaneri mbam pucci ndi ɓuri hewde e ɓaleri ndi woni ñaawu tan ne ñaawɗi woni ñaawi toɓɓe tan kamɓe fulɓe ɓe gandi ko ni
sarjuha min zahabin hirke mbam puccu ngu ko kangi wa kana ala sarjihal urjuwani ene mbam pucci he e dow hirke he ene hen jappere waɗere urjuwani woni qadifatul hamra sajjade waɗere ene fawa hen omo waɗɗi nde o waɗɗi o yalti o wirti jakkaji yimɓe aduna ne jooɗi wayno Moussa Saydou en yimɓe aduna tan ne jooɗi ɗon e jakkaji he en ɓe jeere o wirti jeere kellorangaji ne dilla pucci ne kiƴa geloɗi ɗe ŋaɗa mbam puccuji ne jaha en ndiwna harɓe ne ngulla ene pella maccuɓe fof nde o yalti nde qala alladina wi ɓen yuriduna alhayata dunya ɓe ganduɗa muuyi tan ko gurdam aduna hono Moussa Saydou en o wirti ɗumen ne jooɗi e jeere he ne beltini koyɗe ne daram wiya hole o ɓe mbi Qaruna ya layta lana misla ma utiya Qaruna hanino Allah rokki min hande ko rokki Qaruna innahu Qaruna de hande la zu hazzin azimin ko joom gueɗal manggal koy ko ani Qaruna hande yonta la ilaha kono o woni bayi ande waɗi fayida tan batten hen saji jontaɗi wirtimen tan ko woni jonta wa qala alladhina utul ilma jiyaɓe Allah wonnoɓe ɗon rokkaɓe gandal ɓe ɓen mbi ɓe ganduɗa Allah ene andi ko fadani ɗumen to laakara kañum enen gandi ko Allah jogoɗo hokkude ɗumen laakara ɓen mbi waylakum jalle bone mon onon mbeɗo an ganda sawabullahi mbarjitari Allah ni jogoɗo rokkude neɗɗo to laakara hayrum ɓuuri moƴƴude liman amana wonande on gonɗinde Allah wa amila salihan e go golli golle moƴƴe ko Allah jogoɗo rokkude toon neɗɗo ko ɓuuri moƴƴude ko gaɗum rokka ko kono wala yulaqaha fakketaaki ɗum to aljanna ni mbarjitaari illa sabiruna so wona munɓe dewal Allah ɓe tan dokkete o rewani Allah heɓata ɗum qala ahlul ilmi bil akhbari wasiyari anduɓe gandal to khabaruji e siraji e mbi kana Qarunu a'lamu bani israila ba'da Musa Qaruna dendagal caggal Musa ɓenni bani Israila fof kanko daƴi caggal Musa e Harun noon ko agaram tawrat kanko ɓuuri ɓe wawde janggude tawrede fof wa ajmaluhum kanko ɓuuri ɓe yowde wa aghnahum kanko ɓuuri ɓe allude wa kana husnu sawti ko belɗo dande husnu sawti fa baga wa daga fa baga o murti wa daga o bewi wa atazala bi atba'i kankone o wadi galle makko bana Musa ko debanoto ko ceernaje ne waajo kankone wadi galle makko wati rewede o wati yidi bani sa yo ngara nyalla ton paado yaade fo hokke temen nay yaade hen o wada tufam biscuit e galas jobe nyalla yarde ka fay adna wadde fa ni mana to ni ko ɓura wawde waddon jeewa so tawi won jawol sen boole ana kuli Allah no yata sa waɗi noon ma yimɓe kewa galle mon heddi ka ko résultat o kono kewal galle mon kay ya ba sa e ko Allah wi Allah ni wi Allah wi yimɓe wana ɗum jiɗi nan dépasse galle ala ko woni toon sa haaldi kam Allah wi mbaɗa nan joni noon so tawi oɗo noon kañum ko say heeɓi galle muɗum ene ana ara aɗa oɗon jewta oɗon jalla ɗum oɗon galan ɗum ko kewe wuuro andi wona yimɓe joni jaata e nokku ko galle me tan jotto kono kala ko waale wuute so feni nanat a feenoɓe garata kalan ɗum fini tan dawa jooɗo sara ma ene haala aɗa heeɗo ene haala aɗa heeɗo so faye aɗa itta 2000 fara mbiya ɗum nawon so weeti subaka law kañum finnintuma o wanta humpe hunde jooɗo ga an kay min jooɗi ɗon tan min nani dugo ɓeron ko dugɗon so yiiɗi haalde ko noon waɗata walla waɗa garɗo tan taw yiiɗi haalde hunde fenade taw waɗa garɗo ɗon tan anan kam hono de hanke on ɗanaki yimɓe ɗon kewi min de min nani dugo ko de ko kaari ko Samba Dieynaba e Amadou Kabar no tan ɓe jokka haala ka nana kadi an baɗa fenam nan jiɗi sen jomum yiɗi fenam no waɗata wa jaala Moussa yudarihi Moussa noon kam kañum ene wadda makko maslahaji garabatilleti baynahuma saabu jiidigal gongal hakkude makko kono wo huwa yuzihi fi kulli waqti wala yazidu illa utuwan wota jabboro womo adani Moussa ne wadda makko maslaha omo kono kala no Moussa haalde makko o jandila ɗumen o furo ɗumen so Moussa salminimo o wona yewtude woɗɓe wasa ƴewde ɗumen Moussa ara galle makko o haalde makko min de mi ala ta tan arde toon no mi ala ta arde toon tan so Moussa haalde o jandir ɗum o wona hollude faara kono fof Moussa ƴewa ɗum ƴeya tan enɗam gonɗam hakkude maɓɓe
kono ko Musa wadata makko masala ɓeyda illa atu wan wata jabburan so wana mawni kinare dundare yan kawge anji Musa hatta bana daran haw mahi galle wa jala baba hamina zahabi wadi damal galle ngal bafe mawde de waddum kange bolo wa daraba alal jida ajudrani hasafa zahabi pentur kange o pentire bale wa kana al mala'u min bani israil dental bani israil ko en abdul jallan yaghduna ilayhi so pini ton dawata ton nyalla ha hedde iner taw yidi fofto yade jakota wa yaruhuna kadi kirda dum jaha kadi kirdo ha fudre yere kadi kota o yidi mo nyammina be o yuhaddisunahu ebe jewtanamo wa yadhakuna yahu ebe jalnamo e kala ko jalni be dara dari be kala gede kewde wuro wona jalde قال ابن عباس فلما نزلت الزكاة على موسى أسكال جيب النبي موسى أتاه موسى أتاه قارون نني حال أسكال تلما أرمك فصالحه عن كل 1000 دينار قارون بيمو دال من نبير داني نو أسكال بيراني إيوا شاب من كل جنا غفوتن ربع دينار من ما أسكت نون سامكون جيب كوا عالم جوني بدني من كل جنا فوتو من كل واتر موسى يجيب o wi dammir ujune fof toto dammol gotol Musa wi jabi o wi nayi ujune fof toto nage woto o wi jabi o wi baali ujune fof baalu gotol o wi jabi fof jabi ɗum woni an kulli 1000 dirhamun kala mbuuɗi ujunere mbuuɗu gotu kala ujunere dammol gotol dal kala ko jogui tan joni noon o hooti galle makko kanko Garuna فحسبه أكنتي ووجده شيئا كثيرا وتيدال o dum so yaltini dum gasara no fode dammi ujune fo dammol de o calcule o mo wa yaltindi te aren gal shere kam wi ko caban lay dammol foje ko dammol kanko non dammi ujune fo dammol kon o konti ga don kiyo gas falam tasma nafsahu bidalika fitan mo ronki nawnande mudum fa jamaa bani israila wadi jalama goto bani israila wadi won paro mo joge mon haaju wodi mo totti temdata yo yeyno wure he yo bani israila fo yo ngal galle makko be ngari o wibe inna musa gada amarakum bi kulli shay'in fada'tumuhu wa yuridu an ya'khudha amwalakum Musa yamiri on kala hunde kala ko yamiri odon bada jono yidi ko heptude jawdele mon dum woni haaju makko joni o wi kadi yo gaddo asakal kadi wi heptu jawde non qalat banu israil bi anta kabiruna famurna bima sita amuni mawdo amen kala ko jemirda min ko dum yamir min kala ko yidda o wi wadde qala wi amurukum bi yamir on gelle gotel be bi hongel o wi anta asuna bi fulana zaniya debbo goto say nane wure he gaddane kam mo gay fa jala laha debbo fa naj'alu laha juudan badane mo dokkal ala an takzifa Musa bi nafsiha o takka o wi Musa be pijji mbele eden pofto e bone Musa دون هجما فإذا فعل ذلك خرج عليه بنو إسرائيل ورفضوه ستبي دبو وينون تن بنو إسرائيل فون غفر موسى غفدوم انجال تيما كو غفم فداوها بنو دبو فجعل لها قارون 1000 دينار و1000 درهم فيما قارون حكم ujunere men kede kange pir ujunere buudu khalis danejo gon wibi ala ko bol kange qaruna bimo totimo gon kongol wi ala qaruna bimo amulu ko wa khalusuki bi nisa'i mame rendina mi rendinma mi anani mi wanma e rewbam mi rendinma e rewbam mi resma ala yidi mi resma debbo say gondo wure he o dem suudu mum ni luwi en suudu suudum ciaci agal o wi debbo ari yidi mi resma debbo yeey o wi ey gedel bod resma na gedel jango subaka sen pini takka Musa biya on pijji debbo mi jabi ni jawdi yaro hanga jango so bani sa fo ngari ngara takkam debbo mi jabi falamma kana min al-ghadini haweti jamaa qarunu bani israila qaruna rendini bani israila fo summa ata ila Musa bani sa fo dendi jodi o fay galle Musa kadi kan qaruna onno kanko wi mawdo mabbe o wi Musa wi nam o wi bani israila fo nanto jodi ene pandima ha jalta pour nyamirabe ko nyamirtundabe kadabe kadandabe Musa ay e bena toccode to woni ladde karaje faqama fihi Musa dari ambe faqala Musa wi ya bani israila ehemon bani israila man saraga gada ana yadahu kalamu wujji min taji jungo mum wa man iftara kalamu jini walla kalamu takki jina jaladnahu samanina min fidum chafade jerebugol wa man zana wa laysa lahu imra'atun kalamu jini ma ala debbo jaladnahu mi'atan min fidum temedere wa man zana wa lahu imra'atun kalamu jini ni jogi debbo rajamnahu min fidum kaaji hatta yamuta ma
on paami mbiya min paami tan Qaaruun wi jaafoɗa o wi'ay bisimilla bon mboɗiɗo ha se jaafoɗa noon o wi'ay Qaaruun wi o in kunta anta mbiɗa kala jinɗo yoware hayso ko an qala Musa wi o in kuntu ana hayso ko min qala Qaaruun heɓɓiri wi fa inna bani israila yazamuna annaka fajarta bi fulanati zaniya bani israila ne ngaajo mbi wonde a fijje debbo say gonɗo e wuri he o qala Musa ud'uha je noddoyemo ɓe noddoyemo falamma ja ande debbo ari qala laha Musa wi debbo ya fulanata hey ma kariyel beyya ana fa'altu bika ma yaqulu haula min wadde ma ko ɓeɗo biyata ko wa azzama alayha o wodini waaji o mawnini ɗum wa sa'alaha billadi falagal bahra li bani israila wa anzala tawrita o namdori debbo o Allah mo ganduɗa taƴƴo maayo taƴani bani israila ɓenni yooli firawna jippini tawreta e bani israila en mi namdori mama on kala ko biya en baddi ko beele gonga walla wana gonga illa saddakti so wana kala gonga fatadarakaha Allahu bitawfiq Allah hebbitori debbo o e hawridinde debbo o e hoore mum faqala debbo o wona wiide fi nafsi wona miijaade e hoore mum o wi uhdisu tawbatan afdalu min uzi rasulullah min kay mi waɗa feere mi tuubana Allah joni mi harmine ko mbaɗannomi ɓuri moƴƴude am e takkude annabi Allah mi takkude annabi Allah mi daña wona dal wi dal o wona windane hoore makko to nder makko debbo o deƴaɓo wi la wallahi wona gonga en pijjade walakin noon jaala li Qaaruunu ju'lan ko Qaaruuna waɗini min jeenaari yeenimi ala an agdifaka yomi takke bi nafsi e hooram yomi takke Qaaruuna o hokkimi kaali yomi takke ɗum tan on min kam meeɗa yiide bani tan fa kharra Musa sajidan Musa sujji yana leydi sujjani Allah yabki wona wayde qala allahumma in kuntu rasulaka faghdib li joomam tawi komi nelaɗo ma e goonga ya tikkinam fa awha Allahu ilayhi Allah wahyi fewde Musa Allah wi inni amartu al-arda an tudi'aka mi yamiri leydi ndi yo ɗofte famurha bima shi'ta kala ko jiɗɗa yamirdi فقال موسى وي يا بني إسرائيل إيه من بني إسرائيل نامي إن الله بعثني إلى قارون كما بعثني إلى فرعون الله نلي كما قارون نلدنو من فرعون الله نلي كما هندي قارون فمن كان معه فليثبت مكانه ومن كان معه فليعتذر kala e mon gonduɗo e makko jaadɗo e makko yo won sara makko gonduɗo e fof yo faaga eɓe gandi no Musa hakkude mum Firawna laaɓi feewano eɓe gandi noon ɗo o aɗa wi o nelama kadi e Qaaruuna noon nelluno Firawna gonɗo e Firawna fof feere mum bonat ɗum noon gonɗo e Qaaruuna fof feere mum bonat ɗum noon ɓe alay sago wattatonoɓe toon nawannoɓe 2000 faraji sakuji maaro ɓen fof jamfi polli keɓiɗa dari mbimine de min ngala hen min ga ha heddi worɓe ɗiɗo ɓen kam mbi dal kañumen jamfata ko waɗan ɗumen addude ko so maayi koye makko maydata summa qala Musa wi ya ardu khuzihim leydi nanguɓe fa akhadat leydi nangiɓe bi agdamin koyɗe mabɓe ha muti koyɗe ɗeɗo kolɓulɗe muti o wi ya ardu khuzihim leydi biɓe nanguɓe leydi nanguɓe ha koppi o wi ya ardu khuzihim leydi nanguɓe leydi nanguɓe ha rodorde o wi ya ardu khuzihim nanguɓe leydi nanguɓe ha dande kanko e yimɓe ɓe wondiɓe ɓe leydi ari ha hangre ha dande eɓe ñaago Musa kanko e yimɓe ɓe wondi ɓe yatadarrauna ila Musa eɓe lorkino wa yunasiruhu Qaaruun Allahu arrahim Qaaruun ñaagoromo sabu Allah e sabu enɗam yo yaafo ɗum
arwe mi ñaagol mam sabu Allah en dam fo Musa yecciraki de wonno Musa ko ñaagiɗo Allah yo tikkin ɗum tikki en gande wonna o keeta woni ko wi Musa ko no metti noon yo kongol wi o ñaagima Musa fodde laabi capanɗe jeeɗi wo Musa fi zalika la yaltafitu Musa yeccittako ɗiɗe fedde siddede gadabi sabu sattude tekkere mum summa qala caggal Musa ya abdu khuzihim leydi nanguɓe fan ɗabagala alayhim leydi ombi e maɓɓe ɓe muti nder قالت قتادة خسفت به ليدي دي موديمو فهو يتجلجل في الارض وموتى ليدي او ما يهندر ليدي انني دي كل يوم قامت رجل كلا نيلاوما فود درنde gorko o mo muta kala nyalaawma naata nder leydi fodde darnde gorko wiyama la yablughu qaraha ila yawm al-qiyamati ko nyaade darngo wettoto do leydi haaji وفي الخبر وان كونغول بي اذا وصل قارون الى قرار الارض سو قارون يتيما فيود نيبirde leydi saabi ari jeede biiri nafaka israfil fi suri israfil wutta Allah ndu darga daro wa asbahara wattin non israila bani israila yatahaddasuna fima bainahum gona yewtide e be ndeya be jewta hakkunde mabbe bi inna musa inna ma daa ala qarli istafidda bidari wa kunuzi ay musa sa yi o hudi garuna ko puro hertoro jawdele galleji garuna di e o heba ngaludu e be nyoha heba jawdi mum ni dum tan o wadirno ceeda ndeka Allah longiri musa kadi dum musa kadi nyaagi Allah yo galle o e ngaluji fo mun deke en paami do leydi nyaamata kanko garuna ala ko yumkinni an yul gaza en jirgoreni wiye kefero mo leydi rappinta barno muccangal ne may onko garuna leydi nyaamata mo hay leydi dam woni Allah wi fa khasafna bihi min munni qaruna wa bidarihi e galle makko al ard leydi fama kana lahu min fi'atin alana mo fedde yansurunahu ene walla mo min dunillahi go wana Allah wama kana kanko qaruna olata min al muntasirina ko yoftotobe o wayoftade kay wa alamo ene walla te kanko wayoftade hore makko